mai dai hana kan holata kannon kannon ne do sonyo gon wala nan de gon wala sai iri nan de duniyaru e ma sonyo go duniyaru ka woni ko taja gangurna mun fere gurna lahira fere kan yete barzakhu to dun kawadi annabijo alaihi salatu wassalam o hali en o yi ne do de arti mayifu to tabban julde mun no wara yewtira dun wona hadde mu dun lato pasijo mudun ganta tawe fere mada non sumayeje mun non jande mun qur'ana non golle mun bodde atawan dum fudum waran dum heeda hadde ne do atawan ma hanu der himbe ma gonda a fami fanyande dargal atawan dargal dum du yawi ga a wadan duubi herme duubi keme didi der kabarida amman ko lati golle ma boodi a tokki Allah inulad Allah sallallahu alaihi wasallam sai tawa wakati dargal da findina ma giya ankan da jama'a ma futi dana giya buta mintaji tawaɗi duuɓi to ɗum bo fuu saha ano mawɗo ka woni gurnan neɗɗo kam hokkata neɗɗo iri ɗum neɗɗo to ɗum ka woni on mo laataki asilam bona ɗum mo woni kanko bo e ɗon to finndinama e dow e kabarure ɗon dow yanani ɗon ɗum e noon kanko bo laati yanɗe ɗeo ƴamete aw jabaɗe ɗeo jaboto ey to ndennoma neɗɗo fu maayi te wattama nder kabarire ka woni ko ƴamete mo laataki asilame kankan de ƴamama ay hokkata réponse gam ko ata hokkanonen hunde ko a gonɗina e duniyaru wala no watta kokka réponse majum lahira a famina gam ka waɗi jumira subahanahu wa taala o haali le aya mo wiya yuthabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lhayati dunia wa fi lakhira wa yudillu llahu lzalimin wa yafalu llahu ma yasha allah no tabbintina himɓe gaɓɓe imanagal ɗo duniyaru ɓe kala haala kalimatu la ilaha illallah muhammadu rasulullah kalima laati ɗum koɓe ƴamete ɗo en duniyaru ɓe tabitina ɗum kadi de ɓe maayi ɓe gattama nder kabaruji ma kadi ɓe tabitina ɗum ɓe gaɗa réponse majum to kan woni ko ayare de firtata si allah yi wa yudillu llahu zalimin allah no majjinan andal majjum e heferɓe laatiɓe toñike koye muɓɓen ɓe tokkayi allah jumira subahanahu wa taala wa yafalu llahu ma yasha kadi allah bono waɗa ko muyim allah kam muyi ɓe laati ni allah kam muyi ɓe ɗo laati ni joni kam wala ko neɗɗo yiyata sai allah neɗɗo torota allah watta ɗum nder kaaloɓe kalima ɗum duniyaru ilahira ka waɗi annabijo sallallah alah wa sallam oyi neɗɗo fu woni waɗa kalima shahada ɗo duniyaru wala no watta waɗa ɗum lahira ka waɗi oyi neɗɗo fu laati kalima mum cakkitoriɗo ɗo duniyaru ka waɗi la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko yonki mu ada to on ɗo en aljanna mum no naati propre non bimana dakhala aljanna hana fu e ƴantare hana fu gan ɗume gam kanko timmode makko holli koyno o woni hano ko o ƴameteno walla kabarire de arti o jaabiki ɗo ndi illa o maayay wakkati mayde waɗi tawi mu to ɗum kam waɗi giiɗa wato iɗu nder saa mawɗo neɗɗo tawe mayda kalima shahada kalimatu la ilaha illallah ɗum mbo doole no neɗɗo sey woowi ɗum sey jogike ɗum sey golli ɗum nden nan ko ɗum laatano ɗum ɓandu nden nan nana belɗum majum nden tawan wawata seedugo ɗum famayde mo waɗa tawaɗum nder majjum allah tabbintina e nder majjum allahummaallah tabbintina sakiraɓe men hudemu allahumma amin to e gonga fuu e en batani mayde joni neɗɗo kettiniɗo fuu e anni ikebe e ñalani gon kan wara maaya o maayan o wurata to wakkati ina e woodi golle ɗe ɗo neɗɗo waɗata siriyano mayde gam en anna ñalani ne no jomirawo resani ɗum to e woodi golle ɗe neɗɗo siriyanto mayde na ɗum kam sekka fo wala ɗum kam sekka fo wala hano ayare de poɗude aran ko allah yi alladi halaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala allah tagi mayde e gurnan noon gam jarrabo on gam o daara e moɗo moyi waɗata golle boɗɗe nden kam ɗum holli golle boɗɗe ɗen kan ɗum yiɗi neɗɗo waɗa e gurnan mum gam mayde mum wooɗa e pi gaɗa mayde muɗum ɓura woɗugo a faami to golle boɗɗe ɗe bo kanƴe woni kala ko laati diina yamiri ɗum allah no yiɗi ɗum no laaɗo allah waddi ɗum laati ɗum de a waɗi ɗum aɗa woodi baraje de a waɗi ɗum aɗa woodi laada to allah jomirawo subahanahu wa taala kadi ɗum kam moɓi diina fu mum gabaɗe gande en daari diina kujje ɗiɗi noon hawri laati diina gonɗingo allah gonɗinɗo nulaaɗo allah de a gonɗini allah allah on kan liloy nulaaɗo allah nulaaɗo allah on allah kan yamirimo o yamira himɓe a faamina to koye woni ko yamirta himɓe gaɗe ɗum to on gaɗe ɗum de on gaɗi ɗum on keɓa moƴƴere de on gaɗi ɗum bo on keɓa e azaba to kujje ɗiɗi ɗe kanƴe woni jarraba ɗum ko allah haali ka woni jarraba ɗum en de a waɗi ko wooɗi ko wooɗi in ahsantum ahsantum li anfusikum de on boƴƴini on bonni on bonnani koye moɗon fa in asatum falaha de on kallini on gaɗi ko merako kuma on bonni to ɗon bo dow moɗum yahata a faami haala kan woɗi to ɗum kam waɗi doole neɗɗo siriyano mayi ka waɗi nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa ala alihi wa sallama o yi en wato irtanim hamsan qabla hamsin accu arta waɗugo joygon diga joygon waray
waɗa joyi gon waɗa joyi artu waɗu jawɗoɗa gaɗa joyi diga joyi waɗay to nder joyi ɗe o yi arta gaɗa diga joyi o to waray woni nder majju o yi wato hayatuka qabla mautika ɗal gurnam ma wooɗa illa mayde ma waray allahu akbar fami ko kan jamu maɗa waɗu ko woɗi nder maggu illa a ñaway jeynitari ma allah hokkima jawdi wattuni nder to wooɗi illa talkako hewtakima gan hewna noon guɗɗe ɗini imma talkako waɗa tawma na maya acca jawdi dimbo a faami to waɗu ko wooɗi illa nder majjum gotel waray.